Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp, haa to daande men jogori haa ɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe e juulɓe fof. So sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeɗa, ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. E jolngo men miijooji hannde ko ni sifori, ko baabiraaɗo gooto, omo wondi e joom suudu makko, o leeli dañde ɓesngu. O mawni, Allah hokki, sakiimo ɓinngel gootel gorel, te ɓinngel ngel ari ko fuuñe, ko wiyetee fuuñe ko. Sikki alaa, baabiraaɗo o fiya rafi, e o tampi no feewi, o noddi yummiraaɗo haa ari, o wi, "Mboɗo wasiya ma ɓinngel am ngel ɗo, so tawii ngel yontii naatde jaŋde, naatnu ngel Alqur'aana." E baabiraaɗo o ɓooytaani rutte e joomum. Nden suka o mawni haa yontii naatde jaŋde, e yummiraaɗo o nanngi e junngo cukalel ngel, nawi ɗum to ceernaajo gooto nan ɗoon ene janngina Alqur'aana. O nawi ɗum toon, o wi bammakko wiino so tawii o yontii naatde jaŋde, yo mi addu mo ɗo, njannginaa mo Alqur'aana. Ewa, on winndani mo, omo na jannga Alqur'aana haa waɗi duuɓi kadi seeɗa, on ɗon ceernaajo Allah waɗi o rutte e joomum. Cukalel ngel arti ɗo galle ɗon janngoyde. Baabiraaɗo on joginoo sehil muɗum gooto gorko. Ko ɓe sehilaaɓe haa ko ɗon waawi yaade. Yummiraaɗo o yehi toon, wii mo, "Miin noon, baamum kaari won ko wasiyinoo ɗum nde maayata nde, o wiino yo naatnu mo Alqur'aana. Mi naatnino mo Alqur'aana to ceerno kaari, ceerno kaari ruttiima, jooni o mon ɗo o janngaani, njiɗmi ko ƴeewanaami holto porta nawde mo." Sehil bammakko o wi wonde ceernaajo gooto nan ɗo haali wuro woɗɗaani ɓe no feewi, wi on ɗon machallah ko baawɗo jaŋde kadi ko jannginoowo, kono ñawi me muɗum seeɗa tan ko ene yiɗi jawdi haa ɓurti, ene reerɗi, ene yinna haa ɓurti. Ɓe kawri tan eɓe nawa toon cukalel ngel. Nde punne nawde cukalel ngel noon, e kanko baabiraaɗo sehil mum baamum cukalel ngel, o wasi suka o, o wi sa yehi ɗoofto mawɗo, kala mawɗo teddin ɗum, mawɗo fof mo njiiɗa teddin ɗum, ceerno ma kala ko o wi ma ya wat, wat. Hay sa waawa, eto waɗde. E so tawii kadi aɗa yaha, a wirtiima wuro, hoto rombo wuro ngo, rewe nder wuro he. E kadi hoto ruttu teddungal. Kala kolluɗo ma teddungal, teddinɗo ma, hoto ruttu teddungal ngal, jaggu teddungal ngal. Sikki alaa, baabiraaɗo nanngi junngo cukalel ngel, nawi ɗum to ceernaajo o, o hokki ɗum ceernaajo o, ceernaajo o ene janngina. A waɗi sahaa gooto, laamɗo gooto ne e diiwaan he, laamɗo kisɗo no feewi, ene laami laamu muɗum mawni no feewi. E waɗi yimɓe noon hankadi ne njiɗi heftude laamu ngu e juuɗe makko. Ene pewjana mo tan, ɓe mbiya mbaren mo, ɓe mbiya alaa kirsen mo, ɓe mbiya mbaɗen mo ni. Kanko laamɗo o huli no feewi, omo membo e liggotooɓe, omo membo liggotooɓe, haw yandire liggotooɗo gooto. Liggotooɗo o wii mo, "So tawii a addanii kam hoore fuuñe, mi waɗa ko mbaɗatnoo mi waɗa heen, ngasa, ngubba ɗo njooɗotoɗaa ɗo. A maayat kay, kono laamu ngu ittitaake e juuɗe maaɗa." E laamɗo o wii, e laakni, woni e laaknude hoore fuuñe, won to fuuñe fof woni ɗo e diiwaan he. Haa baabiraaɗo gooto wii mo wonde ceerno kaari ene jogii almudel ko fuuñe. O wii, "Ngel holno keɓranmi ɗum?" O wii, "Sa yehi toon, on ɗon ceernaajo ko jiɗɗo jawdi no feewi. Sa yehi toon, so on kaaldi tan, sa haalni mo jawdi tan, o reerɗo." Laamɗo o fini subaka, haɓɓi pucci muɗum, yehi to ceernaajo o, yetti, o haalani ceernaajo o haaju makko o. Ceernaajo wi, "Aha, min de mboɗo jogii almudo fuuñe, kono noon kam, kono jogorɗen heɓrude hoore nde ko ɗum tiiɗi. So mi tawi warii mo, mi ɓiloto. Kono no mbaɗanmi tan, so mi warii mo, mi ɓiloto. So o natti yiyeede kadi, mi naamndete holto woni ko mi desndaɗo mo." Laamɗo o wi mo, "Fewjane feere. E a nelan mo wuro kaari o. So o waɗɗii mo puccu ngu, ndokkaa mo puccu o waɗɗo. No mi waɗ yimɓe ngona e nder ladde he, mbiya so, mi wiya ɗumen so tawi tan cooyniima neɗɗo ne waɗɗii puccu ene ara, yo taƴ daande muɗum, ngadda ɗum." Ewa, ceernaajo o fini subaka, neli almudel ngel, wi, "Ar mi nel ma wuro nanngam." Taw laamɗo o fodanii mo, ma hokku mo kaŋŋe haa heewa, kadi ma kanko ne, hay so o laamaaki kam, ma wontu laamɗo hankadin. E ceernaajo o noddi almudel ngel, wi, "Ar mi nel ma wuro kaari o. E njahanaami toon, mbiyanaami kaari e kaari." Tan hokki, woodi ko hokki mo tan, wi o nawan haali innde baabiraaɗo gooto nan toon. E kanko cukalel ngel, ngel waɗɗi, o waɗɗi puccu ngu, puccu ndanewu tal. O ñalli yaade wuro ngo, gure ɗe ne ngoɗɗondiri seeɗa. Haa ñalawma ñawli, haa hedde tisbaar, o wirti wuro wooto. O siftori ko mawɗo o wiinoo mo wonde so tawi o wirtiima wuro hoto sel, hoto ɓennu. O wirti, o seli to wuro to, o ari woyndu ɗo, omo yarna puccu makko. O tawi baabiraaɗo gooto ne yarna ɗon puccu muɗum. O hefti baagal mum, o yarnani ɗum puccu mum. E o yarni puccu makko. Baabiraaɗo wi ɗum noon wadde o ɓennata, ɓaade ñalawma o wuli, yo aro ñalloya galle muɗum haa hiro hirnda. Baabiraaɗo addi mo galle mum, moƴƴe makko moƴƴere no feewi, no feewi, no feewi, mbertani mo, mbiyo ya o foofto. Nanngi puccu makko ngu yehi ene huma. puccu woowani baabiraaɗo, puccu ɓocciti, naati e ladde. E hooti e wuro to jeyanoo to. Baabiraaɗo ɗum wonani jaakare no feewi, wi wadde jooni a arat ngona ɗo haa hiira tan, a kirnda. Nden puccu ngu arti to ceernaajo to, taw laamɗo o wino ko so tawi ɓe taƴi hoore cukalel ngel tan, ma ɓe mbaɗ muɗ ɗiɗi kaŋŋe, ɓe ligga e hirke puccu he. So puccu ngu arti, artira e kaŋŋe o. E puccu arti naati galle, ceernaajo diirani puccu tawi kaŋŋe liggaaka heen, laawi, wi oɗo laamɗo noon ko jam fiiɗ ɗum. Waɗɗi puccu muɗum, e fokkiti wi ene faya to laamɗo to. Ari haa ɗo yolnde ɗo laamɗo o wino ɗo, tan haa sagataaɓe njalta e nder dundu, e pali ceerno, pi ceerno e leydi, taƴi hoore muɗum, mbaɗi e gafakke, nawani laamɗo. Puccu ɓocciti, arti puccu, ɓe nangi muudu ɗiɗi kaŋŋe ɗi, ɓe ligge gafakke puccu o. Puccu ngu fokkiti ene faati wuro to ceerno to, ari haa e laawol gafakke o teɓɓiti saami. Hankadi ne hiiri, baabiraaɗo o wi cukalel ngel, "Ar wadde mi nawtuma hedde ceerno maaɗa ɗo." Hankadi ne hiiri, yolnde nde siinaani. Eɓe njaha tan, haa ɓe coyni gafakke ne jooɗi. Ɓe ngari, ɓe tawi gafakke o waɗi ko muudu ɗiɗi kaŋŋe. Baabiraaɗo o wi ɗum ɗo de ko Allah hokki en. Kaŋŋe en kocci kaŋŋe, ɓe pecci kaŋŋe o, woni e maɓɓe fof nawi muudu. Ɓe kooti, ɓe njettiti galle laamɗo to, cukalel ngel ene naamnde holno alhaali mum yaari, wona e haalde, e tan haa puccu naati galle. Ɓe mbi'i laamɗo, puccu de arti, laamɗo artaani, tan haa gulaali ngulli wonde laamɗo waraama, laamɗo waraama to e nder ladde, laamɗo waraama. Yimɓe ndiirani toon, ngari tawi ceernaajo njaafoɗo ne fuu jooɗo he. Ceernaajo waraama, ceernaajo waraama, ceernaajo waraama. Yimɓe ndiirani toon, tawi ceerno ene leli, hoore alaa e muɗum. Ronka anndeede fof, wiya ko bandiiji mbaɗi ni, ko bandiiji mbaɗi ni. Ronka anndeede fof hol baɗɗo ni. Cukalel arti, heɓti galle, ko kanum wonno almuudo mawɗo. O cukalel ngel noon, ene gasa mawɗo mo wonduno o, wi ɗum ɗo noon, ko jamfa wonno ɗo. O haalani cukalel ngel wonde suka o, o haalani ɗum, ɗum ɗo ko jamfa woni ɗo. Ko jamfa tigi, ko aan jamfano ɗo, nde ɗo, oɗo jamfa, ene gasa taw ko aan jamfano ɗum, Allah danduma. Jooni noon ko kanko suka o, ko kanko woni almuudo mawɓe, mawɓe almuɓɓe ɓe fof hannde, won noon kanko ɓooyi ɗoon, ko kanko woni almuudo mawɗo. Jooni noon wuro ngo hawri wonde kanko yo lomto duɗal ngal e watta jannginde almuɓɓe ɓe. Kanko noon o holliti, o wi alaa, kanko e o hootata tan ko wuro maɓɓe. E wuro ngo nan nangte e makko, o wi kanko o hootata tan. Jooni banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, e oɗo ceernaajo no waɗi ni. Mbate ceernaajo ene foti yeeyde hoore almuudo muɗum walla alaa? So e jaabowol ni heen ko onon njaaboto. Jooni ngel ɗo oɗo suka hankadi no waawi ganndal. Ceernaajo o maayi, mbate o lomtoto duɗal ceernaajo o tan, o jooɗo ɗoon, o watta jannginde, o addoya jinnaaɗo makko debbo o, walla alaa, walla o rondoto bagage makko, o hoota wuro maɓɓe, o udditoya toon duɗal. So won ko weñe haala he, wonaa ɗum wonno sago meɗen. So tawi won ko feewi heen, koto Allah to, Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke, njaafoɗon, on njaaraama.